weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lobbudu duwe jatara giya kon waktu yoni ha to jama alwali e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi sénégal caggal jaagoɗo jeygu leydi sénégal nde yowno jaltingol guerte e nder leydi ndi ɗum wonno ko guila nogas e jeenayyi octobre 2024 hanki o ɗum ittama ɗo ha sappo e joyyi lewru juillet 2025 to leydi mauritanie sifande hakkude gouvernement leydi mauritanie kam e france koppreje jonde gam yewde ɓoggi kuura guila tan to noksoɗa ha nema ha to kiifa kala gam yaltinde yoga e nokkuji e niɓɓere to leydi mali ko hande jamma sanga mini fuɗɗoto ustugola ko fate gaz ha tenti kadi carburant guila e gasoil essence gam teskede ceergol mum ene ɓeydi e ndera leydi ndi to Guinée Conakry hande woni ñawore nodditande Aliou Ba jomlanda modèle taƴanoɗo duuɓi ɗiɗi nden ñawore dirtinama subaka hande o ha jeenayya lewru fandu to Niger général Abdourahmani Sani suɓama hande o woni hoorejo leydi Niger par intérim ɗo walla mbiyen transition ɗo e duuɓi joyyi paaɗi so tawi kedara ko gasi ene wawi hay ɓeydede kabruji men jolam jaɓeri ko musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañnoɗen kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗor tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde e ndam mo nangata taare janowo yoga e rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yoga e rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Monta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama ko joom gande kawnide cuuɗotoɗe e nder leyɗele woni mande Massa Keita joom gandal kawnigal an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama walla boksita sa jokkodire mande Massa Keita so wannima ko waɗantuma ma yiitu ɗin ngaluji ɗin jiilotoɗa e nder leyɗele kala
mande masakaita gorko pullo hen bange mali ganke hen bange tawete to segu ene tawe ndar leydi Mali keptinalo e nder windere nde ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Angola Zambie Mozambique RDC Congo hayno kuji goddi kala mande masakaita ko jam gandal kawningal mbudo wayamnota koma so wannima oyima yaruni yiloroni hen ma yitu jama walla kanye walla boxit walla gede ngaluji kewdi din jirta e nder leydele kala sayidi jokkundirde e mande masakaita jam gandal kawningal ngaluji curotode nder leydele mbatta ko tongode leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla mbaɗa 00 223 capanɗe jeɗɗe jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayi e joyi capanɗe jeenayi e jeenayi joni joni jokkodira e mande Massa Keita joom gande kawniide salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safara rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon ko ɓesdowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ene yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji keceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafima no fotiri so tawi waɗon maldana balɗe tati on ɓurodirtaɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuro jinneji ene yarani ɓen fidaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni certa hen ha laaɓa gorko mo melga wuro jinneji ene yarani ɓen yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa aƴetta ɗum joni joni moosa no foti no furo ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo riidu ko malaɗo wuli ni wiiɗo sanne sanne gorko mo melga wuro jinneji ina andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko temirde joyyi so neɗɗo yoɓanno ujunnaji sappo ko ujunnaji joyyi gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne sanne e oɗo saaha joni mo tawe to noccot lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗon miñi ko no wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande mayɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle moon musidɓe tedduɓe jaslari nogase jeegom boy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mina ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV
ko musidɗo mona Saydou Abouba o saha waɗi tan ko haalete taw kadi ganduɗa koye nder leydi ndi Sénégal ko jillu FMI wadɓe jilu men e nder leydi ndi Sénégal ha ganduɗa kolliti o saha mbawa jaɓande Sénégal ko fate ñamale ɗon ɗo yiya wonande kay tugganma hitande ujunaɗe 19 ha yetti hitande ujunaɗe 24 won ñamade nde ganduɗa suuɗande taw kadi holliraka ɓesguji leydi ndi holli ɗum ko FMI hewɓe noon e nder leydi ndi Sénégal yaatiɓe gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal jonnani ɗum ɓe kolliti so tawi ɗum ne laatino ko jeeyi sababu gila nden wonande FMI yaltinani ɗum ko joni wawata hollirde ɗum ko wala ɗum ko kadi hewɓe kolliti Cour des comptes ko yaltinno e sanga gonnoɗo hoorejo Sénégal e ko yaltini joni ko ne ɗeɓi sertude no feewi hol hen ko woni gonga ko ay wonde kala oɗo saha hakkude ɓen autorité ji leydi ndi walla mbiyen hakkude gouvernement leydi ndi kamɓe ɓen wonnoɓe ɗo hen ɓe moni kala ene foɗodira e goɗɗo ko fate nden ñamade wiyande taw kadi ɓen mbiyene gonɗi ɓe ene mbiya hen gongaɗani ko ay wonde kala FMI holliti ñamade wodata so wona ɗum yoɓe walla gueɗe ɗe kala laɓɓitine ha ɓuura labde hen keddoɗen koye leydi ndi Sénégal jagorɗo ndema leydi ndi Mabouba Diagne ɗum ko caggal nde hanno jaltingol guerte wonno ko guila tan 29 octobre hitande yawtunde ɗum noon ñalawma hanki o wo siifi yamirama jaltingol wonande guerte ɗo ha 15 lewru juillet e nder ndeɗo hen hitande ko nden jogori dartade to Kaffrine l'organisation mo wona gouvernement taw mbiyata SIF mbaɗi balle mawɗe faade ɓen sukaɓe almuɓe janggoɓe yoga e leeɗe ha e nokkuji e guure taweteɗe Kaffrine e ko taari ɗum ken tolno e ujunaje 10 kene foto wonde ujunaje 10.6 taw kadi ko suka almudo ma waw holtinede ɗum kadi ken rendina ma wonoy million ngaji 7 koppareje franc CFA e wiide Amdi Moustapha Faye ɗum noon ko fedde nde wona laamu darinde ngam yidde weltinde ɓen sukaɓe almuɓe janggoɓe alqur'anil karima taw kadi so julde ngari ala kala ɗo mbawi dañde comci o ñalawma kadi kamɓene ɓe ñantoɓe moosa ɓe nanda e sukaɓe woɗɓe holtinteɓe kala jangde towde leydi ndi jagorɗo on fannu rokkiri ɓen ɓe ngalano kayitaji taw kadi ko fonnoɓe wadde baccalauréat hitande yawtunde walla ni fodɓe wadde baccalauréat dokkirama wonande date o saaha nde jahata ƴeewoya kayitaji to banggue kayitaji jibinande ɗin fannuji kala ɗum noon koɓe dokkira ko ɗo henna ha 5 lewru fandu ndu wonande kay dépôt muɗum so tawi jomiraɗo a haaji to banggue transport motoje Jakarta e motoje ɗen kadi biyaɗe ko ma jogo immatriculation ɗum eɗen gandi happo gasino guila ñande 13 nduɗo henna lewru mars jagorɗo transport woni Yankuba Dienne holliti hoore jago leydi Sénégal ɓeydaniɓe ɗo henna ha 25 lewru mai e nder ndeɗo hen hitande beele moni kala wawi winditade taw hay mbuɗu jomum yoɓata hen gorko joom ngaalu biyeteɗo Aziz Ndiaye kam wonno promoteur to banggue sippiro lambaji kañumne kadi noddama suudu yeeso ñawore ɗum wona ko 27 ñalawma janggo ngam hettede ko fate bateau engrais mo ganduɗa kene fotode 3,9 milliard taw kadi koye koppareje franc CFA ko ñalawma janggo o jogori notoyade ɗum ɗona koye Sénégal keddotoɗen wonande ha hande de Mauritanie ene jokki riwde ɓen ɓiɓɓe Sénégal naaɓe e wiide RFM ɗum noon ko ɓen Sénégal naaɓe janggannoɓe e nder daara woni hen ko jangguinanɗoɓe ko toon nawa ko toon tigui tawa woni hen ko awoɓe ko hanki o walla ñande altina ɓennuɗo hen noon 29 nduɗo hen lewru ɓe taccina ɗon ɗo Rosso ɗo heɓaɓe noon jangtima yaltindum ko RFM tene kadi ñande 17 nduɗo henna lewru jaagoɗo affaire étrangére mo leydi Sénégal woni Yacine Fall waɗin toon jillu mum kono ha ɗo henna ala kala ko teska e ko addi toon walla haalande haalande toon ken wawa rokkude ɓiɓɓe Sénégal naɓe ko ene pawa nande taw koye kaldigal ngal wo haalda toon sénéra eɗen gandi ko ɓe guijoto
wonande kay yoga geɗe caktirɗe gendi leydi ndi ko saktere ngo kala nde hewnete laawola ɗum ko gila e médiaji ha tente korni korene kala saaha yaltinoɓe woni konguɗi ɗi ganduɗa aɗi kerƴi nande ha tenti noon faade laamu leydi ndi ɗum ko caggal nde Badara Gadiaga yaltini woni konguɗi ɗi ganduɗa faade hoore jagleji Sénégal kame Amadou Ba mo Pastef jeeyi sababu noon dillere ɗemɗe ɓen yaadiɓe Pastef ngam hollude ɗe gueɗe ɗe gona gueɗe jonnaɗe senata noon gijima ɓen korni koren oɗo saaha kayne mbawata oɗo saaha addude gueɗe nanniɗe taw kadi herƴeta e nofuru ɗum noon woni darde mabɓe oɗon sifa kala FDR eɗen gandi ko moɓodiral landaji lundo ɓe tawama hanki o to Madina Baye Kaulaka ɓe dañi joɗotade khalifa général mo Madina Baye woni Serigne Ibrahima Maye Niass ngam wullitade o saaha leydi ndi riweteɓe golle men nana jooɗi ngala golle ɓe hewɓe kay o saaha kay nana nanggani dumba o leydi ndi ne yatiri caggal no yarata ni wonani leydi yarata kamɓene khalifaɓe nde ɓe kalata hen gila ko bonanno bonde Samba Sy suuti toon konngudi muɗum arti eɗen gueɗe yanñade leydi ndi tamirani woni saabu jillu mabɓe kay ko wullitade e yeeso ɓe khalifaɓe beele kaala hen ngal jaɓɓal beele ne waylo so waylaki ni leydi yarata ni ene gasa wawa addoyde herƴo mawɗo yeeso no feewi to Touba ko caɗele ɗom ko mawka teska toon guilay force uji 5 bonde toon khalifa général mo Mourita waɗi batu keñoraɗo ƴewni batu keñoraɗo taw kadi koye sawtowol porte parole makko woni Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Khadiri so tawi juldeta horko juulama nde jonde ɓurde yawde joɗoto ngam rewlude ɗe caɗele taw kadi ko caɗele ko fati e banggue ndiyam e nder wuuro Touba ngo Amnesty o jogorɗo kay addude haala ɗiɗi lewru fandu toon to sursaɗeji nde leydi Sénégal le front fort ko mouvement kesso biyeteɗo noon ɓe kolliti ñande aljuma ɓaawo janngo nde koɓe waɗaɓe seppo jam yamo ɓe joƴƴini ɗerol mabɓe to préfet de Dakar ɗum noon seppo ngo ɓe jiiɗi wadde ɗum ko sappo walla noon ɓe jiiɗi wadde ngo ko waktu sappo e joyi ɓiru woni 15 heures ha fayma 18 heures rond-point Liberté 6 ha fayma station Total énergie yaltiriya toon to VDN ɗum woni miijo ngoɓe jiiɗi wadde ngo barode teddungal ɗe leydi Sénégal hanki ɓe kippodiri e kippo mo leydi Togo ɓe lappi kippo Togo ɗiɗi e ndiga o saaha noon ɗum ko caggal kay walla nde ɓe keeɓi ñiŋoje mawɗe no feewi nde ɓe kippodirno to boowal pettoje walla mbiyen to boowal Futkoyengel toon to Diamniadio stade Abdoulaye Wade mbadde ɓen ndiga e ndiga hanki noon ɓe beltini ɓerɗe ɓen ñiŋannoɓe ɓe Sadio Mané noon yaltini kongnu kewɗi o holliti gorko kay ɓurɗo ñiŋede leydi ndi Sénégal to banggue fettiyankoɓe ko kanko kono ɗeɗo henne gueɗe kala ko gueɗe ɓennoje tiita tan ko golle juɓɓuɗe ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulaar nder gendi leydi Sénégal paaɗena ko to leydi Mauritanie jeheten ko ton to Luxembourg gorgola taw yen toon ceerno Ibrahima Saydou Kane woyi waɗande men kala kikiɗe so addande men actualité gueɗe diine taw koye sigiti koye deftaral teddunde ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ceerno Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en garti humnude aadi mo gardodirɗen e julɓe ɓe. Ceerno Abdoulaye Sarr hande woni jamma Laylatul Qadri wonande fuɗɗinoɓe horde aset ɓe wonande fuɗɗinoɓe horde alet ɓe ko janngo wonata jamma Laylatul Qadri mumen. Yo Allah hokku en enen fof hawrude jamma Laylatul Qadri yo Allah hawridini en hen e Allah ne wawi wadde ɗum ene hattani ɗum yo waɗan en ɗum enen fof. Allah hokku en hawrude peewal enen fof. E ko wona ɗum ko yummen Aissata ko kanko woni yummum gonɗinɓe Allah yo welede Allah woni makko o wi nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi ƴeewe Laylatul Qadri e sappo cakkitiɗi korka ɗi te ko muttafaqun alayhi. En waɗi riwaya goɗɗo kadi biiɗo ƴeewe Laylatul Qadri e
ñalawmaaji teelɗuɗi sappo cakkitu lewru kolka an aisata ummul muminina radiyallahu anha qalat qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam taharraw laylatul qadri fil asri awakhir min ramadan في رواية أخرى عند البخاري تحروا ليلة القدر في الوتر من العصر الأواخر من رمضان نلا سالامي سو تاوي ودون جيوا ليلة القدر بوري جيودي دوم e sappo cakkitiɗi ɗi on riwaya no wodi riwaya goɗɗo wi kadi ko ƴeewe e nder sappo cakkitiɗi kono ƴeewe e balɗe telluɗe ɗe ƴeewe nogase goo nogase tati nogase joyi nogase jeenayi ƴeewe ɗo walla jofde nogase e jeeɗiɗi ina ƴeewe eyyi leylatul qadri abdoullahi sar leylatul qadri khayrun min alfi shahrin wa hadha yani anna ibadata fiha khayru min ibadati alfi shahrin laysa fiha leylatul qadri والألف شهرنا وثلاثة وثمانين سنة وأربعة أشهر ستوي أجولي ليلة القدر درد ديدي أجولي ليلة القدر إن بوري موجودة دوبي جابان بجيرتي اتتي اللبي ناي جامع فو على جولة هن درد ديدي ستوي أجولي درد ديدي جامع ليلة القدر baraji mudum ene pota e on juuldo duubi capanɗe jeetate tati e lebbi nayi jamma fo omo juula darde ɗiɗi ɗi juulɗa e jamma leylatul qadri ɗi ɓuri baraji on ɗon ɗum noon yo Allah hokku en hawrude jamma leylatul qadri ko hunde mawde kala emen mo ronkani yo tinno ƴeewa beeli ene daña hen nelaɗo muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mo wi haɗetaake heɓde jamma leylatul qadri baraji muɗum so wona on kaɗɗo hoore muɗum holko woni kaɗɗo hoore muɗum ko mbasa yiilade ɗum yummen aissata yo welade Allah wone makko o wino nelaɗo muhammadin sallallahu alayhi wa sallam so leylatul qadri eyi holko min kaalata o mbi allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ɗum noon ene goto men fof ene wawi yiide ni ñande jamma leylatul qadri so ronkani ha weeta yo hijjiti fof wiya noon somo nde salligi omo wawi win noon somo jooɗi omo wawi win noon somo leeli omo wawi win noon اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم يا عن الله إنك عفو أنك جافر كريم تدل تحب العفو على يدي يا فادي فاعف عنا يا يعفو من ضمن يا الله يعفو إن بكتوجي مدن كسودي أكو فيني فوف أو كمسيدمون إبراهيم سيد كان غام weltare bibbe fulbe andu diine maada assalamu alaikum wa rahmatullah ceerno ibrahima saydou kane golle ma jooɗi peewi ha toon to luksayba gorgola sengiwi toon to luksayba keddoɗen koye leydi Mauritanie ñamade hakkude mum e leydi France kene tolno e 64 million koppareje euro ɗum noon jogori wanjeede koye ɓoggi courant noksot faade nema ha toon to kiifa kala ngam ɓeydude kubbama e nder leydi ndi leydi Mauritanie ngam ɓeydude kubbam e nder leydi ndi Mauritanie ngam riwtude niɓɓere ɗen koppareje sifande ñamande taw holli ɗum ko jagorɗo faggundu leydi Mauritanie Mohamed Wuld Ghazouani woni hoorejo leydi Mauritanie hanki o humtodima e ɓen médecin taw kadi ko liggotoɓe toon to centre médical ɗum ko caggal nde ɓen goytotono caɗele men e kala saaha to banggue hôpitaux ji ɗi guila e kaɓirɗe ha e gurdam mabɓe ha e gueɗe mabɓe kala hanki noon ɓe kolliti weltanama mawde no fewi caggal kadi ndeɓe ndendi kumtari e hoorejo leydi Mauritanie ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ha tengti noon caɗele mabɓe ɗeɓe gullitino e kala saaha faade jagoɗo ñawoje leydi ndi kono kadi ko wona ɗum ko e caɗele ko fate cuuɗi safara ɗi ha tenti kadi ɗen gullitɗe ɓe gullitino e kala saaha hoore ndi holliti noon gueɗe kewɗe ma ɓeyde ko fati e fannu safara maaro hewko ko ballal iwi koye leydi Japon ɗum noon ko hanki o hakkude ambassadeur mo leydi Japon kame Fatimatu Khattari mo ganduɗa kam ardi catal nguura leydi ndi kene foti wonde ujunnaje 5,350 tonnes
taw ko maaro balle giwɗe ton to Japon taw kadi fayi koye ɓesguji Mauritanianaɓe kala jagorɗo taaridi mo leydi Mauritanie waɗi batum hanki ɗum ko campagne yurnitade yogay produit ji taw ko chimique natoje leydi ndi guila to banggue taaridi ha tentiri ende cellal ɓalli yimɓeɓe kame daabeje ɗe kala ma o yurnito hen gueɗe kewɗe ne fiyati noon produit ji paaɗi kadi taw koye guese ha e gueɗe goɗɗe kala ɓandu suka Mauritanie najo ɓurnoɗo wonde réseaux sociaux taw ko biftanoɗo toon to Algérie ko ɓandu makko yiita kankon Mohamed Mahdi Ahmed ko tigui ɓandu mum yiita ɗum ko hanki o holli ɗum jayde leydi Mauritanie sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paden gouvernement leydi Mali holliti o saha siifi ngam ustugol ko fate banggue cogguji carburant guila to essence gasoil eɗen gueɗe kala nden sifande ko hanki nogase joyya kono ko hande sanga minuit jogori kay lawɗinede e station ngaji ɗi kala jeeyirɗi ko wayno gaz pétrole eɗen gueɗe kala so tawi noon woni ko litre gasoil o saaha wattata yeeyede jafoɗon no fewi ko litre gasoil o saaha wattata yeeyede ko buuɗi 150 tawi ko litre essence wattata yeeyede ko buuɗi 155 mbuɗu woni ko wattata yeeyede so tawi ko gasoil ko 450 so tawi noon koto banggue gaz ma jogo hen jeeyeteɗo ujunere e buuɗi 59 so tawi noon ko so waɗi ko sifa gaz uji mo 25 kilos so tawi ko gaz mo 2,75 kilo yeyete ko 600 e capanɗe nayya temen jafɗon yeyete ko 3245 francs CFA so tawi noon ko gaz mo kiloji 6 yeyete ko ujunere e temedde ɗiɗi e buuɗi 15 ɗum woni ko yeyete e nder leydi jafɗon ko mabɓo waɗi ni hen wona haydara goɗɗum ñalawma hande o ko ñalawma ɓen mayinoɓe e fiyande wannode nogasi 6 lewru mars hittande ujunere e 1991 ɗum noon ko hakkude Moussa walla mbiyen ko hakkude Moussa Tarore on général ngan sanga kame groupe généraux ji yimnoɓe dirguiddemo e ngan sanga hande onon ko ñalawma sakkade duwade e neddude duwaw ɓen mayinoɓe hen ɓe hewɓe hen tawe e guenale mo ñerela ko toon hewɓe hen tawete taw koye nde ɗon fiyande wannode toon nde Alkhadiri Diarra toɗɗanoɗo taw kadi kam woni gardiɗo cetal CNDH darniɓe haqqe innama ade fuɗɗima golle mum hanki dossier ji gulɗi diaw ene tawe yeeso makko ɗin dossier ji noon ne hen diftale mawɗe kayme wargoji e nangle ɗon ɗo société civile force de vivre haɗa dillude e nder leydi ndi taw kadi koto banggue laamu ngu to mene ka gouverneur région e hoore mum yaltini wonande décret kesso ɗo ha 14 lewru avril sanga 7 heures subaka wonata ko altine kala kay liggotoɓe administration leydi ndi kala mo yettaki golle muɗum koko yowete hen so tawino koto banggue enseigne aji ɗi fuɗɗino ko guila ñande 10 lewru mars koɓe 151 ɗo ha 2 avril so tawi kay ɓe gartani e poste ji mabɓe kamɓe kala kay koɓe yoweteɓe e nder ɗiɗon fannuji kala Guinée Mali ko gorko tumaɗo ene dilla e pelle jihadiste en kañum nanga to nokku biyeteɗo Libena nokku biyeteɗo Libanda nokku biyeteɗo Liban tawete koye localité waɗani kerol préfecture noko mbiyata Morodou noon ko 50 kilométre hakkude Madiana waɗani kerol hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala kanko nanga wonama to poste Siraju Ba waɗani gon maayo ngo Sankara o tottita ɗum dadiɓe leydi Mali mbawa kay hinje gelle makko
o waɗi hoore makko noon no comme sifa ceernajo kono ko naɗɗo e leydi Guinée ngam ñukkindade won e gueɗe kala to Guinée keddotoɗen toon to leydi Guinée hande o ko ñawore wonande Aliou Ba mo modèle mo ganduɗa nangganoɗo gila jeeɗiɗi lewru janvier ñaawa tojana duuɓi ɗiɗi e kaso ngam joofede peɗeli koko haali ko fewani e mawɗo leydi ndi ko hande noon wonno ñawore nodditandemo taw koye wullitade e ɗaɓɓade avocat ji makko hande ko subaka lawa o yetti toon to suudu ñawore on tribunal nde o yetti leelani juge o desini ndeɗon ñawore ha 9 lewru avril ñawore hanki yani ɓen tato dognoɓe cocaïne nangganoɓe e hitande yawtunde toon to Bowal Laaɗi Diwoje ngal Ahmed Sékou Touré ngal Conakry wonno koye juillet 2024 hen goto ko Afganistanajo ɗiɗo heddiɓe ko Nigéria naɓe ɓe nanguirino ko kiloji jonɗi cocaïne toon to Bowal Laaɗi Diwoje to ñaaru mabɓe yani hanki so tawi ko Afgannajo o ne reɗo duuɓi 10 e kaso Nigéria najo o duuɓi 5 woni hen ko duuɓi 3 e kaso ɓe jooɓa gueɗe kewɗen fewi ñawore mabɓe noon jogori yanoyde ha laaɓa ko 7 avril lewru fandu so jomiraɗo haaji Nigéria Abdourahmani Tahani oɗo hen général derguiɗo laamu Mohamed Bazoum joyɗo leydi ken tolno hande duuɓi 3 gila nden noon wonande ko kañum tan jooɗi hanki o noon walla mbiyen ni wonande kay lewru maydiɗo hen ndu e lewru maydiɗo hen ndu ɓe mbaɗino jonde gendi leydi ndi ngam yurnitade wonande sart ko fate transition kanko noon o toɗɗama o woni hoorejo leydi ndi ko hande kay o waɗi on investir wonande hoorejo leydi ndi duuɓi 5 kanko laamoto leydi ndi par transition duuɓi 5 ɗi so timmi ala ko gasi kay ene wawi ni hay ɓeydede hen ko subaka hande o oɗo saaha o général gontuɗo hoorejo leydi ndi subaka hande o toon to leydi toon to leydi Niger toon to leydi Niger to Burkina Faso wonande gente militaire ɓe nderguiti ha laaɓi fedde jayndiyankoɓe taw kadi ndeɗon fedde ko fedde jayndiyankoɓe ɓe kolliti noon wonande jagoɗo Émilie Zerbo holliti nde fedde kay ɗoftaki saria leydi ndi e kala saaha ne yaɓɓa kuule jeeyi sababu noon ɓe nderguiti nden fedde caggal nde jagga hen jayndi yankoɓe ɗiɗo kala to Gabon huma jari ɓoyatama fuɗɗo ko nogas jeenayya duɗo hen lewru kankon général derguinnoɗo laamu Ali Bongo o dimba hanki haalande o bisma jayde RFI o holliti ɗum ko caggal nde jaynden ko namdimo wonande kay beele wona oɗo saaha ko diwɗo ɓen wonande lundiyankoɓe hewɓe ngam hulde woto wasi gagnade o holliti général Diad ha waɗi kuddata o hulani hay goto hulani e dara kono kadi e wiyede wonande joom suudu Ali Bongo ndimba woni Sylvia Bongo kame ɓiyum biteɗo Nouro Dina joom suudu makko mo duuɓi 50 ɓiyi komo duuɓi 33 taweteɓe to kaso derrière la prison hollitede kay wonane lepti toon lepte musel fewi kanko général o holliti hay lepte goto ɓe leptaga ñawore mabɓe noon ma rewne lawol ngam wonande haalisaji leydi ndi ɗiɓe mbahliti kala Nigéria Cameroun hakkude kerol mabɓe ken tolno e soldat ji Cameroun nogas kañumen teɓɓita toon taw koye pelɓodiral hakkude mabɓe Boko Haram hewɓe gañi hen koninkoɓe nogas maayi hen ɗum waɗɗani lac Tchad woni maayo Tchad ngo ko toon ngal pelɓodiral waɗi hakkude mabɓe e Boko Haram Soudan l'armée leydi holliti ɓe tetti aéroport mo Khartoum ɗum ko caggal balɗe piyande gulɗe jawa to galle présidentiel moɓe koli ɓe kepti e banque centrale hanki ono ɓe kolliti ɓe tetti ngal Bowal Laaɗi Diwoje kono kadi joofam peɗeli armée leydi Soudan derguiti pittali kewɗi no feewi ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar paaɗen koye joolam jabeeri to leydi Turki londo ngo e rima seppo manggo no feewi ñande aset paaduɗo hen no toon to Istanbul ɗum ko wullitinade neɗɗo mabɓe nanggaɗo woni maire Istanbul on biyeteɗo Ekrama Imamoglu mo ganduɗa koko nanga kono kadi ɓe kolliti moɓodiral manggal no feewi ngal ɓe nodde oɗon sifa Gaza armée Israël sibli no feewi kay wonande joɗorɗe CICR wonande Croix Rouge ɓen kadi kolliti mabɓe hewɓe mbarama hen toon to Rafah ko wala ɗum ko noon Falastine naɓe hewɓe kay
oɗo saha kene foto wonde temedde jeeɗiɗi capanɗe tati woni ko mbaɗa gila tan altina jawtuɗo e gila altina jawtuɗo dowaye taw koye fiyande ulɓitinde caggal sifande nandiral nde yaɓɓaka o sa addude wonande fitina mawɗo kay wonande ɓesguji Palestine naɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen no wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hirane ñaguiɓe yafuya no fewi